onon fof mbiyan bisimilla kadi oɗon jafne dal gacci ɗon golle mon go garɗon mbiɗa haala inde jeunesse taki mbiɗa haala inde jeeri Amadou Saydou Diallo reɓe jeunesse taki heɓe foof ɓen caggal Allah caggal Amadou Saydou Diallo dennagal wonɗo dennagal ɗi ɓuurkali dewi dari ɗo jeunesse dari ɗo guila debbo ha gorko ɓen caggal Amadou Saydou min gonde jeunesse taki guil 2012 ha 2020 en gonde Amadou Saydou Diallo ɓe mbaɗa hen kaddi ɓe mbaɗa hen sappi hande ɓe ɓuuri yiɗo Amadou Saydou Diallo sa yiɗi neɗɗo gañcoɗa ɗum tawata ka yiɗani ɗum han min ɓuuri won caggal mum wonno min jiiɗi pewnowo nokku o pewnowo jeeri kay noon dari jogui responsable fewnude takki e fewni takki taari ɗum foof o dari fewnude jeeri ala hen ko waɗi séparé guilɗo ha ɗo ɗum wawi hadde foof tawi tan ko jeeri ɗum jeeya Amadou Saydou ɗum darni fewnude jeeri wadde noon ɗum tawi minen min goni caggal Allah min goni caggal Amadou Saydou kala garɗo min jiiɗi yo ara sinnodira amen min cindo Amadou Saydou hannaw amen ɗo min cohli Amadou Saydou kay woni selbo julle moddo wooɓe a faami min jeeyi dal metti amen Amadou Saydou hande min ɓuuri wonde e mum kadi fedde amen nde min innani ko joom suudu mum woni Rakiyat Sow anda Rakiyat Ba kay min innani oɗon geldeeni bi ha joni fedde nde noon tan wiyete fedde Rakiyat min caggal Allah min caggal Amadou Saydou onon fof no min mon kalan kala jiɗɗo jeeri yo immo darno Amadou Saydou sabu kay woni victoire jeeri salminaɓe onon fof goto mo foynimo e yettode salminima onon fof goto mo foynimo e yettode ɗi noon jettanmi calkinaɓe jettanmi ko fedde wonde nde ɗo no ɗoy golle ɗe ari ha ɗo ha tengta Ibrahima Hammadou Deyen e Ali Seydou Baba Rama yejjitta ɗum e Ifra Ilham Ousmane Amadou en ɓeɗo heeɓi ɗoye golle ɗe ko heeɓi tami yimɓe ha wawi arde ha ɗo aɓeɗen gandi kaalen gon Dakar naɓe ɓen ko Dakar tan gonɗon jiyam ganduɗa yimɓe haydara gonɗon sukaɓe men wonɓe ɗo kamɓe ɗoye golle ɗe heddi ko 2012 Amadou ƴettilama 2012 Amadou ƴettilama ha joni ko Amadou jiiɗen ko gollal mum e baɗal mum jiiɗen saabu sen ƴeewi e 99 mi tati kala suuji ɗiɗi gonno e nder tati kono Amadou machallah wajiɓe mbino saɗa haal sifa Amadou a wi barkal machallah wadde barkal machallah ko tiñam ya rabbi Amadou waɗi ɗo classe omo wona classe komo tummor classe jurno ha juut sen jeeyi to e dispensaire men Amadou en waɗi ɗon mbar o kala malata ari ko ɗone Amadou bo mala kundude boy mum saabu ko waɗi ko waɗani ko jangoɓe ko waɗani ko safroɓe ɗum ko Allah tan ñawda ɗum yo Allah ñawda heddi ko enen ken sincciyannoɓe walata sen dañi sinccude koye men kay cincel koye men en dañi ɓinguel men jeygel e mon ɗiyen jaggara en jaggarani Amadou koye men jaggarani haji men wallude Amadou ha keɗen koye men
keñi commune o ko nafoore men so debbo jibini ɗo dispensaire tan komi fewde ko men janggoɓe école ɓe so ɓe sohli juddu tan yahat commune tati anayi ɓe dañi commune o ko nafoore men woɗɗi yimɓe ganda holko woni nafoore commune min noon men seeɗa taw Samba Gaye haali ko min de defa sinnata sagam yimɓe wonɓe jeeri ndi fof yom gon tamande wotere min kam ɗum woni mbaɗa ko ɗum fof yimɓe balɗe mbiɗa yimɓe ceerto peeji fof no mbaɗɗen ɗo ha loode ha gannuɗen ha ganinen fof gonen neɗɗo goto walankoɓe hayso neɗɗo boni ha maayi so rokkama postoɓe jinna jeeri ndi postoɓe tottat hayso ko boni ɓe jaɓat ko yalta enen cuuɗen a yibbaji men cuuɗen ganduɗi men mbaɗen haɓɓere wotere jehen mbiya ɗum ɗo ko mouvement jeeri Amadou so laamima ne andi ko cohluɗen ma waɗan men ɗum jaran kadi mbiya waɗan men ɗum ɗo Amadou Kane laami natti ko poso